Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko soynoteno so sami hocce ala wote koccede mbimi keɓɓuɗe Guilli yanane leydi namnotonoɓe série men nimso Guilli koko ari addi différence mani arat ɗum garmi habrude on le 26 bandiraɓe koko defa ha ɓendi mbimi ñamiroɓe juuɗe yo cooɗo ñamiroɓe kudduji yo lawƴo kudduji mabɓe joɗotoɓe e table à manger joɗɗe paɗe mbimi ɓoɗɗe e Fuul TV bandiraɓe paɗon kalko sone téléphone mon ndaare série nimso Guilli ari addi différence mbimi yero cabbi ha heewi luɗi fiiɗo fiyatno mbimi bawɗo fiyat koye ɗuuri wota hay goto simton on ɗum série nimso Guilli le 26 holko hawrat